Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. So ɓe julɓe mari ɗo lande seeɗa, ɗen fof hanuɗen wallondirde. Haray hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo hawrindin en e sowaba on, o danda en faljugole muɗum. So tawi en falji, ɓay ɗum kan no gasa ŋakkata. Haray nani ɓe wo ɓe wallito en kadi bi iznillahi ta'ala. Ɓe wi landawol aranol ngol ko imamujo salmodirowo e rewɓe. Est-ce que no juule ɓaawo makko? Way hino juule ɓaawo makko, hino selli juulugol e ɓaawo makko. Kono noon ko yiɗa kon ko ɓuri moƴƴude kon, si tawi goɗɗo goo no woodi ko waɗugol on ɗon ɓuri moƴƴude. Par ce que jeyaaka e sunna salmondirgol e rewɓe, ɓay Nulaaɗo ko ɗum o wi min mi salmondirta e rewɓe. Holli kala jokkuɗo Nulaaɗo kadi, yani haray ko yo reeno e salmingol rewɓe jananɓe. Kala debbo mo tawate himo duwamo jombude, oɗo reeno e oɗo. E kadi hella ka imamuyagal, kala golle ko tawete ɗe yaltinta diine, haray no selli on imamu ɗon yo almo. Ko ɓuri noon moƴƴude ko tawete ko feewuɗo. Ɓay se ndaari ka condition ji wongol imam, ko ɓurɗo janngude o landa, ɓurɗo waawde Qur'aana o, si fotaama ka Qur'aan, ɓurɗo waawde hadis o, si ɓe fotii ɗon kadi, haa ɓurɗo reenaare o, ko non non ɓurɗo duuɓi o, ko non non hannde kadi ko Qur'aan on e hadis on, reenaare nden ko hella nayi aroyi. Kono kala golle so tawi ɗe yaltina e diina, on ɗon imamuujo ko few o almotaako. Tawi noon ɗe yaltinta diina, haray ko mo jokka ɗen ɗon golle bonɗe on haani almaade. Kono oɗa kadi so almike julde nden hino selli. Masalan, o waɗa e zina ma o yara e beere wonde ma tigi tigi on o fenay, ma mo juutini conci. Ɗum ɗo fof si conci makko ɗi no feƴƴi kormooje, ɗum ɗo fof si o julni julde no dagi, kono noon ko goɗɗo goo heɓugol goɗɗo goo teddinɗo diina kan, teddini hoore mum, hara yiɗana hoore mum lette ko on ɗum ɓuri haanude almaade. Kono waɗa si almike kadi a fillotako julde nden. Ɓe wi ɗimmo on aade riisuɗo o hajjoyi. Kono après o waɗi golle heewɗe, kono après kadi o wonti keefeero. Après o arti kadi. Est-ce que oɗo hajjay? Ii. Ɓay o yalti diina ko o golluno kon fof boni. Anndi so a darni étage haa a gayni, a waɗi kaaro, a waɗi fof, a hotti. Henndu aroyi, ma misilwal, ma goɗɗum ngo ari lanci o étage haa o boni few. Hannde kadi étage ma on, a perdi mo ka a perdaali mo, wiyen a perdi mo. Jooni noon, so a faala étage goo kadi, ma suudu goo, a darnay ka a darnata, a darnay. Hannde kadi ko golluno fof ko bonɗum. "La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu." So a wallini diina fof a perdi ɗon. So a naatoyi hannde kadi, si tawi tun o heɓoyi moyen ko yaara Makka, o yahay Makka. Ko yawno kon kontataake. So tawi noon na ko yaltinno diina, ara alhamdulillah. Ɓe wi ñewndorgol bawle. Est-ce que ñewndorgol bawle hino dagi? Ma wiyen coofe ɓay woɓɓe haray, woɓɓe ko fulɓe Konakiri. A, tigi tigi on, bawle kan sikke wo ala. Ko wiyete coofe kon koko harmi. Ko saɓu ɗum. Jooni noon hadisaaji ɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wiyen, Allahu subhanahu wa ta'ala o cippini ñew, o cippini lekki. O waɗani on ñew, o waɗani on lekki. O wi ñewnde kon noon, wata on ñewndor ko harmi kon de, ko harmi ñewndortaake. Ko harmi ñewndortaake. Sina hara taw, hara alaa si wonaa ɗum ɗon. Si tawi alaa si wonaa ɗum ɗon, haray hannde kadi no sella ñewndorgol ɗum ɗon. Si tawi alaa si wonaa ɗum ɗon. On anndi hannde kadi piiji ɗin fof, si tawi wonki kin bonay, hannde kadi ko harmuno kon fof, haray on tigi no mari nganto, tigi tigi on, yani ñaamugol ma gollitirgol. Ono ko sewi, ko harmi kon fof, ko ɗum ɗon, no jeyaa e ko ɓuri kon. Kono si tawi wonki kin yeeboto, on tigi no waawi ñaamude. Jooni noon, ɗa kadi ko ñawndagol. Si tawi alaa si wonaa nden huunde ɗon, mo waawi ñawndaade ɗon, sorto kadi e nden nokkuure ɗon, ila machallah. No waawi jooni, masalan, Mo heɓi wano busi ka fulawaaji ɓa haray ko ñanne hino ton. E mbile piiji ɗin fof haray ko ton ɓuri heewde. Si goɗɗo kortaama, ma o cenkaama, ma o waɗaama ɗum, tawi hannde kadi wonkii makko kin yeeboto. Tawi hannde kadi o alaa ka o rewa. Ɗon hiɓe fecci, woɓɓe wi ɓay tun ko sirku. So o maayi ko ɗum ɓuri e moƴƴande. Woɓɓe wi alaa, ko harmunoo kon fof. Si tawi tun woni wonkii kin bonay ki yeeboto, ko yo waɗu o sorto, o egga e ndin leydi ɗon, o potto e nder muɗum. Ko ɗum non hannde kadi ko on tigi anndi ko honno. Piiji non soɓuɗi ɗin, ma harmuɗi ɗin, si tawi tun woni neɗɗo on wonkii kin bonay few, ma ki yeeboto few, yo waɗu o hetto o sorto ɗon, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. So o wi non kadi ɓay haray ko yeddere Alla, ɓay ko sirko, o jooto ɗon haa wonkii makko kin yeebo, haray ɗum ko kanko woni e suɓanaade hoore makko. Ndi ñaawore Bilal e ñaawore Ammar bin Yasir, ko an anndi ko honɗum suɓotoɗaa. Question nayaɓo on, ɓe wi debbo o jombaama, o wi o jombano tawi mo fanɗi, o yiɗi moodi makko haa ɓe nantondiri, ɓe faamondiri, ɓe huwondiri muraadu doole. Kono ka gorko on ƴettuno kadi debbo goo, o giggol ngol muti saa'i few. Ɓe waynondiri kadi few, ɓe serti few. Jooni non yimɓe busti no ari no faalaa mo. Kono kanko haa hannde ka o yiɗuno moodi makko ɗon, o ronku wi'ude moodi makko faalaaka mo hannde kadi, honno o garata? Ɗo ko waawi mo nattude wo ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko waawi wurtude ɓernde moodi makko nde wo ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko yo toro Allah. Si tawi wonugol yiltitagol ka moodi makko no moƴƴani mo, waɗa istikhara, yo Allah newinan mo. Si tawi moƴƴanaa mo, yo Allah sansa mo gorko ɓuri on ɗon. Ɓay worɓe lannata, jogiiɓe jikku moƴƴo ɓuri on ɗon lannata, ila ma sha Allah. En anndi mo faalaama jombude ma jombeede, na yo visu debbo gooto ma gorko gooto. Min si oɗo jomba Allah haray gasi. Ko toroto yo Allah hawrindin mo e gorko moƴƴo, ma yo Allah hawrindin mo e debbo moƴƴo, o waɗa istikhara mo Nulaaɗo yewti en on, o juula, o toro Allah, yo Allah hawrindin mo e debbo moƴƴo, yo Allah hawrindin mo e gorko moƴƴo. Sa waɗi istikhara on, hara hattaali ɗon kadi, toroɗaa Allah, ɓeyda du'a on, yo Allah okkore gorko moƴƴo. Wonno no gasa, si tawi ko on ɗon ɓurma moƴƴande, Allah yiltitete ɗon. Si tawi na on ɗon, wonno kadi Allah wallete heɓoya wano makko ma ɓuri mo ka giggol. Parce que hannde iɗa yiɗi. Janngo Allah no waawi turnude ɓernde ma nden fof, tawa a yiɗaa mo fayde, a faaleta e tuutude. Ɗum ko non wayi, ko Allah tun waawi sortude on tigi e on problème ɗon. Hiɗen toro non kala marɓe sifa ɗin problème ji, ɗin ɗon e wawɗi non yo Allah ittan ɓe ko ɓuri ɓe moƴƴande o waɗana ɓe ɗum. Ɓe wi, question joyaɓo on, ñaamugol gilɗi. Est-ce que ñaamugol gilɗi no dagi? Hasaraat on, busi no wi gilɗi heɓotooɗi ka ñaameteeji e ka ɓiɓɓe leɗɗe, woɓɓe wi ɗi ɗo no ñaame, woɓɓe wi ala. Si tawi ko kanji tigiri ñaamete, woɓɓe wi sella. Gilɗi. En anndi ino serti woɓɓe e men no ñaama wano gilɗi wonayɗi ka waande, ma wano biti, e ko waytata wano non, teeɗe, busi no ñaama wano ɗum ɗon. Woɓɓe wi tigi tigi on kala ko tawete anndaɗi hino soɓi ɗin, ɗum ɗon ñaametaake few. Si tawi koko wonde ñaamete kon, hino ñaame foti no fanɗi ma hino ɗuuɗi. Jooni non, goɗɗum no ton kadi moƴƴanaa santé on tii kon. Yani neɗɗo kan, ko yo suɓu ko laaɓi kon o ñaama ɗum. Ko laaɓi kon no mari nafooreeji ɗiɗi, ya jogii baraaji ka Allah, ya jogii kadi moƴƴere ka cellal ma. Goɗɗo na yo ñaamu ko o yii wo moƴƴa. Haray gilɗi ɗin, ko ɓe wi'i jeyaaɗi ka ñaameteeji ɗin maa ka ɓiɓɓe leɗɗe, ɓe wi'i ɗin ɗon mo ñaami ella ala. Kono nanngugol tun kulloy nii tun kañum ñaama, hasaraat ko tawete anndaa farin fansi mum no waawi lorrude ka diina. Hay si non ko fii en sifanaama ka Qur'an, ko honɗum tigi tigi on Allah harminani en. Hay si koyɗon sifaaka ton, Nulaaɗo kadi sifanike en. Wano tigi tigi on kulloy heewi koy, koy ñaametaake, wano mboddi en, yaareere en, piiji ɗum. Ma kala kullun nanngay kun kullun ɗimmo mum ñaama, ɗum ɗo fof hay si ñaamaaka. Parce que sa ñaami, no waawi tampinde ma ka cellal ma, ka ngurdam ma, ka diina kadi moƴƴanaama. Haray ñaamugol gilɗi on, ɗum ko ma on tigi tefay. Ɓe fecci haalaaji ɗi no ɗuuɗi e nder muɗum. Kono ko mi yii ko ɓuri ko goɗɗo waawete yewtaade, wonayɗi ka ñaamete, yani foti ko ɓiɓɓe leɗɗe ma ko ɗum a ɗin ɗon hino ñaame. Ñaamide e ɓiɓɓe ɓe nano sortugol ɗi wiya saa e feere. Ma ɗum kala ko tawi ɗi wona salte ɗi. Anndi jooni si ko ɓiɗɗo wi jooni ñaamugol wano cooƴi en. Anndi parce que ɗum ɗon fof ko catégorie gooto. Cooƴi en e ko waytata wano non. Ko kala ko soɓi kon, ko on tigi selu ɗum ɗon. Kala ko soɓa kon, hannde kadi ɗum ɗon hino waawo ñaamaade, hino dagoo ñaamugol. Parce que ko wa yuharrimu alaykumul khaba'isa. Kala ko soɓi kon fof hiɗen harminana ɗum ɗon. Ɗum ɗon, on ɗon aaya mofti fof. Jooni so goɗɗo wima loope no ñaame. Anndi hay sa heɓaali loope no annda ko ko tuuni, hay so wonaa soɓe kono hino ko huunde tigi tigi on ñiddunde. Sifa ɗin piiji fof haray tawɗi hino laaɓi ɗin, alhamdulillah, ɗum ɗon Islaam salaaki. Ɗi laaɓaa ɗin, ko woɗɗitagol ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Goɗɗo kadi gorko o jombi debbo, kono debbo on faalaa yo ɓe sertu. Ɓe sertili kadi. Debbo on acci ɗon teŋe ɗen. Teŋe on tawi no gasa ko baali maa ko nayi ɗuuɗi non haa. Jooni non, est-ce que gorko on jonnitay ɗi dammi fow? Ii, teŋe ɗen ko debbo on jeyi. Ko debbo on jeyi teŋe ɗen. Si woni baali gooti, ngi woni baali wuluure. Si o ko debbo on jeyi, si o faalaama hara ko ɓe wiyata khul'u kon, ko joli ka Qur'aana kon maa ka shari'a kon, debbo on faalaama hettude hoore mum. Wanaa baali ɗin fof o jonnitata de, ko baali gooti o jonnitata. O hetto ɓay ko kanko faalaa hannde kadi o wiya faalaaka gorko on. Si tawii ko kanko woni faalaa ko baali gooti, si ɗi heɓiino 100, 99, o fof kanko jeyi, ko baali gooti o jonnitata. Baali gooti o jonnitata. Fii yo hettu hoore makko o yaha. Ɗiya fof kanko jeyi, tono on fof kanko jeyi. Ɓey oɗo kadi wi'i wonde o jinday haa o yahoya haa crédit makko on ka téléphone lanna. Jooni non ɓe ñawlay on ti kono ko riba. Ɗum ɗon moƴƴaa ƴettugo sinaara taw hara wonkii makko kin yeeboto. Ka o woni ɗon, so o heɓaali ko o feƴƴinira ɗon, ko suwa bandi nangay mo wara, ma wonkii makko kin yeeboto. So tawi wonkii kin yeeboto, haray ƴettugol no sortora ɗon on, ko ɗum ɗon haray ɓuri tigi tigi on moƴƴude. Wano jooni ko ƴettugol nodda urgence, wano police, ma ko waytata wano non, ma on tigi piitike. Ko ɗum ɗon tun waawata ƴettinde goɗɗo ɗum ɗon, ta wonkii kin yeeboto. Ma jooni goɗɗo ko riba tun ɓe gollitirta. Jooni non ɓeyngu makko nangi jibingol. Ndaaraama tawaama ko ma opéré. Jooni non so yoɓaali mbuuɗi, ɓe waawataa mo opérde. Jooni non alaa ka o ñawloo ko no laaɓiri no o geri haa o ronki. O ñawloto fii dandugol, yani on ɗon. O etoto yer makko on fii dandugol on ɗon. Ɗum ɗon haray no sellana mo yer ɗum ɗon. Fii honnu wonkii hewtii ka wonkii bona. So wonkii kin hewtii ka bona, piiji heewɗi harmunooɗi ɗi dagoto yer ɗon on. Na non ƴettoygol kadi hara oya ndikki hannde kadi heɓii hoore mananku, non. Yer ɗum ɗon on hino sellana mo. Ɓe wi'i, kono si wonaa ɗum, memetaake riba kan. Si tawi na wonkii kin yahata ma wonkii yeeboto ko yo selu. Ko haram. Ɓay ɗum no ɓuri zina 30 e ko fawi. Goɗɗo kadi o wi'i, gese njeetataɓo on, o wi'i, kanko o waddindiri no aaden e ɓeyngu mum haa ɓe serti. Jooni non, on bakkaatu ɗon, ko honno o gerdata ɗum ɗo? Ɗum ɗon ko hakke e bakkaatu okkondiri. Aranun ɗum o tuuba e o rutto ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗen golle ɗon o niisa, o acca, o eɓɓa kadi o fillitotaako ɗum ɗon abadan, hakkunde makko e Allah boni. Hakkunde makko e oo ɗo, si tawii himo waawi kadi gerde haa oya hewtita ka moodi mum, ko ɗum ɗon ɓuri mo moƴƴande. Si tawii o waawataa, ko yo waɗan ɓee ɗoo duwaawu, o annda ɗo himo jogii problème ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kanko e Allah ɓe wayondiri, kono o haqqee ɗo, haray himo jogii problème ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Foti non ko karamoko o rewino, maa ko ƴoyre goo o waɗi, hara na waddugol tun, ko kala façon ko on tigi waɗi. Allah kam wi'ino kala etiiɗo haa anndi ko waɗata haa goɗɗo e ɓeyngu mum serta, so maayi o liɓaali ɗum, o tuubaali o rutti, o alaa geɓal ka aljanna. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Geɓal moƴƴal on tigi alaa. Yo Allah dandu, haray ko tuubugo rutto e Allahu subhanahu wa ta'ala. E toro ɓee ɗo kadi, ma si no woodi ka rewa haa ɓe wontida, o watta ɗum kadi, e o toranooɓe kadi yurmeende, tigi tigi on e yaafaye, fannin himo wuuri. Parce que o waɗi huunde nde tawetee nde naaday goɗɗo yiite, nde luttina mo kuude kadi. Ɗum fijirtaake. E no jeyaa kadi lette qaburu. Anndi Nulaaɗo wi'ino, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe arno ɓe tawi qaburuuji ɗiɗi. Ɓe wi'i ɗiɗo qaburuuji, ɓee ɗo hino letteede ka woni fewndo ɗo ni. Kono pourtant, na huunde mawnunde ɓe wanno. Oo ɗo ko waddaynooɗo yimɓe. Oo ɗo so yahino ka bawle, o tanngotaako, toujours bawle ɗen heddotono ka conci makko. Ɗum ɗo ko lette qaburu. Jooni no miijitee gila tan Nulaaɗo. Haa ñande Alla lanni goɗɗo no letteede sabu ɗum. Non si hannde kadi yahoyee non ka ñaawoore. Haray ko reenagol tigi tigi on, o tuuba, o rutto, o waɗana ɓee ɗo du'a, ma o gera ka o gerata o, ɓe wontida kadi. Si no newo o toro ɓe yaafa e wanndina ɓe, alhamdulillah. Si tawi newotaako ɓay goɗɗum ngo haray ko problème ɓeydoto, o ɓeydana ɓe du'a o tun ka gunndo. Goɗɗo kadi o wi'i, jeenayo on, o taƴondirino e goɗɗo, on mo taƴondiri haa maayino. Anndi, no woodi problème ji goo, neɗɗanke ko ma o reeno. Kala taƴondirɗo e goɗɗo balɗe tati, ɓay en anndi balɗe tati bee golle ɗen ƴewnete ka Alla, inspecteur ji ɗin naɓay. Foppu yaafante sina taƴondirɓe ɓen. Si feƴƴii balɗe tati, kala ko rewɗaa Alla, Alla jaɓata. Hay si hewtoyi o yiltitay. Jooni non, ɗum ɗo kadi ko kataago. Anndi ɗo hannde kadi, ko yaa tuubu ruttoɗaa, fannin hiɗa wuuri, hara a meeɗataa taƴaade goɗɗo, fannin hiɗa wuuri, a taƴotaako goɗɗo. Niisaa ko honɗum waɗannoɗaa, décidaa fillotaako ɗum ɗo, toranoɗaa mo kadi yaafa e o mo taƴiɗaa. Anniyoɗaa hannde kadi si mo wuuruno haray ko haa ɗo taƴi, haray on yewti. Jooni non waɗanaa mo duwaaw. Heddo problème makko on. Yo Alla yaafo mo, yo Alla yurmin mo. Sabu problème janano hakkunde mooɗon, ko Alla du'a régloyde. Régloygol on problème ɗon ko naatugol yiite. Yo Alla dandu en. Anndi sifa ɗum ko ɗum wiyetee accident. Tawete hannde kadi a heɓi problème hun kun ɗo hannde kadi haa ñande tawoyɗaa Alla e anndi souci hun kun no ɗon. Anndi si ko Alla bete, Alla kan no waawi ma yaafaade, problème alaa. Kono neɗɗo on si o yaafaaki ma haa o maayi, hay si ko neene ma o yaafotaako ma hannde kadi abadan. Alla noon ya waawi turanaade mo, waɗana mo du'a wa. So on hewtoyi o lannditike ma, Alla ƴetta ka du'awuuji ma, ma ka golle ma moƴƴe jonnita mo. Ɗum ɗon hino waawi. Kono neɗɗo fof yo reeno, haa o reeno, o woɗɗito taƴagol yimɓe ɓen. Ɗum ɗon jeyaaka e golle moƴƴe. Ƴay woɓɓe Alla no jarribi hay neene mum taƴoto, ma hay moodi mum taƴoto. Anndi kata ko haa ɗon hatti. Anndi, waɗugol zina hino harmi. Kono non, waɗugol zina kadi ka galle mum, yani e neene mum, ma e ben mum, ma e ɓeyin koto, ma ɓeyin kawtal mum, ko ɗum ɗo kadi ɓuri bonde non. Ko magga tan kadi, no boni haa kadi tikkere Alla no e nder muɗum, no boni haa ɓurti bonde. Anndi ɗon no serti e wujjugol. Oɗo kadi 10 ɓon, o wi'i, "Min ko mi soferjo. Mi waɗi accident, bussi maayi e nder ɗum ɗo. Est-ce que haray diya no waɗɗi?" Ii, diya no waɗɗi. Ka sertiri tewiiɗo wari goɗɗo e faljuɗo wari goɗɗo, ko diya on sertinte. Masalan, aaden neɗɗo fof ko gelooɗi 100. Jooni non, en anndi gelooɗi ɗin yo na'i ɗin yo hiɗi jogii ton, annduɓe ɓen fof no jogii ka serti. Sa wi'aama ɗo ga'i 100 na'i, a wi'aama ñali 100 na'i, annduɓe ɓen fof, annduɓe ɓen no anndi wano ñali 20 ma ñali 30 no waawi heɓude ga'i 100, ko ɗi njanɗi fof. Jooni non, si tawi on tigi tewi ko ɗum o sattinante, ñali ɗin o ɗuɗɗinante, ɓay o tewi. Jooni non, si ko hawruɗon ko yo hawrinane. Si tawi ɓe muññanike mo kadi, ɓe wi hay so waɗaali diya, problème alaa. Yo anndu tun non, kala neɗɗo mo o wari, Ɗum wari lebbi ɗiɗi ko o hoorata hakkunde makko e Allahu subhanahu wa ta'ala. O tuuba, o rutto hakkunde makko e Allahu subhanahu wa ta'ala. O yiida e famille on. Si famille on muññanike mo, ɓe wi wata waɗu diya, problème ala. O lando ɓe yaafoya, ɓe waynude. Si ɓe wi o waɗu diya, si ko 100 o wari ɓe fof, o waɗanay ɓe 100. Ɗum noon fii o ala, ko yo ñawlo. Wona ñamaande, wona roni roni, roni roni, haa ñande artoy ɓe wi okki o, ma ñande lannoy o. Ɗum kono, parce que ko haqqe maɓɓe. Haqqe Allah on, ko ya hooru lebbi ɗiɗi jokkindira, tuuba ruttoɗa, an e Allah on waynondiri. Hella ɗon. Hannde kay haqqe yimɓe ɓen, hannde kadi kamɓe ko imma wareɗa, imma ɓe waɗa diya on, imma ɓe yaafano ma. Si ɓe yaafanike ma lanni, ara heɓi sans ɗum ɗum kadi aray. Ɓe wi juulugol ɓaawo imamuujo fiimoowo cigarette, ma ko fiimi o e harmudde. Wayno juule ɓaawo mum. Fiimugol yaltinta e diina, ko boni kon fof non yaltinta e diina. Kono non, si tawi mo fiimata no woodi, hay si ko paykun, ko waɗugol on ɗon julna yimɓe ɓen, ko ɗum ɗon ɓuri laaɓude, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono anndi huunde si wiyaama dagagol, en wi'ino naane dow to ka imamuujo arano, ko kala ko tawi yaltinta neɗɗo on ka diina, hino selli si o julni. Kono waɗugol mo imamu ratibu, so tawi tun mo jogii bandiyaagalji goo, ɓay so ndaari ka sartiji wonugol imam, no jeeyoya toon, si ɓe foti ka Qur'ana, ɓe foti ka hadis, hannde kay ko ɓurɗo neeɓude ka Islam ma ɓurɗo hijira o, araya haa kadi ɓurɗo reenaare o. Ɓe wi kadi ma ɗum piyoowo ceede. On ɗon sellata, parce que ɗum ɗon yaltina e diina. Si ko karan ko baatiniijo, oɗo sellata e wonu imam. Si ko piyoowo jeede sellata, ko ndureejo sellata. Ɓeeɗo sellata abadan. Yo ɓe wonu imam nde wonno noon golle maɓɓe ɗen yaltina e diina few. Kala ko yaltini diina sellata. Imamu yaagal e jombugol ko gootum. Tuma kala debbo ma gorko on waɗi huunde yaltinande diina, bonna e dewgal ngal few. Tuma kala imamuujo on waɗi ko yaltinta diina, o anndina ɗum ɗo yaltinay ka diina. Hannde kadi o jaɓoyo, jaɓaayo, hannde kadi haray lanni. Hara imamu yaagal makko ngal boni. Kala annduɗo ɗum ɗon juulata ɓaawo makko. So a yii goɗɗo no haɓɓiti talki, ma kanko ko o haɓɓanoowo yimɓe ɓen talki, ma ko o ndaaroowo si laawol no moƴƴi ma moƴƴa. Ayna ingénieur jo. Ɗum ɗon hannde kadi, on ɗon juuletaake ɓaawo mum few. So a yii tun hannde kay, so a juuli ko ya fillito. Amma noon si neɗɗo woni o jannga, o annda kanko ɗum ɗo ko problème. Ɗum ɗo hannde kadi ko kanko, o waawi wonde ɗum. Ta lanndo tun imaamu on ɗo ko onno wayi. So a tawi e juulirde, juulu nannga laawol ma yaha. Si a anndi noon, juuletaake ɓaawo mum. Si a juuli, a fillitoto. Fii heɓugol julde jama, ne waawi juuldude e jama o. Si ɓe gayni, fillitoɗaa ma juula ado. Oɗo wi moodi makko maayi, kono no eddinorta. Anndi, naatugol keyngoyaagal, ɗum en ɓooyi wowlude, kono en kontinay kadi wowlugol. Ko ɓuri e raɓɓuɗude kon, mo moodi mum maayi, na yimɓe ɓen haldata fotta ɓe naadiima e keyngoyaagal, na kamɓe haldata fotta ɓe ƴewniima. Ko mayde nden naadatama, ko lebbi 4 e balɗe 10 ɗin yaltintama. Lanndaaki yo goɗɗo soodane complet hun, lanndaaki yo cobbal waɗe, lanndaaki yo mokobaaɓe tato tumbondir, lanndaaki hay fus. Moodi ma maayi e 10 heures, e 10 heures a naati keyngoyaagal. Keyngoyaagal a naati. Lebbi 4 e balɗe 10 timmi a yalti. Woɗaaji ɗi wi'aɗaa ɗin, ɗi Islaamu wi'i ɗin, kala ko labaa kon fof ko ya ittu. Cuɗaari maa ndin fof ko ya ittu. Ko oɗo woni tawetee woni ɓurɗo taɓutude on. Cuɗaari maa ndin fof, kala ko labaa ko ya ittu. Kala couleur mo wattotoɗaa, wattoɗaa hara couleur on gila ka tiggaare haa ley, ko couleur gooto. Ta watto ko labaa few. Hannde kadi ɓe wi'a waalugol ani ka suudu ka moodi ma accuɗa, accu ma ɗon. Si tawii no newoo ko waalugol ɗon. Si newotaako tawii hindu seeruno ma hedditiiɓe gaynata, ma tigi tigi on hara sécurité alaa ɗon, ɓay gorko alaa ton, ɗum ɗon fof no waawa eggineede. ko hedditi ko annduɗon no waɗee kon fof, ta tewto hay gooto hen. Wiigol ko ma dawa bimbi lootoɗaa wa betiijo, ma naya jooɗodu e goɗɗo, ma ɓiɗɗo ma on ko muminatu o wiyete, ma on yeridata, ma on jooɗata, ma fottata e goɗɗo, ɗum ɗo fof ko samakala tun ni. Si a mari ko defane, problème ala. A defay, a yahay marché, a yahay janngugol. Kala ko wowɗa waɗde, Islam haɗama waɗugo. Sa heɓi noon waɗanowoma, na sabu ko a keyngujo. Sa heɓi ko waɗane, problème ala. Kala ko annduɗa hino waɗe ka mu'um, si tawi na ittugol ko laba kon, wala ka suudu moodi mum, yeeto ɓe yo ɓe nangan hoore maɓɓe ton. A nanga. Nangu hoore ma defangol, nanga hoore ma si a janngoyay no jannga, kala ko waɗete fof waɗa lanna few. Ko anndunoɗen hiɗen waɗa kon fof, a yaridata e goɗɗo, a jottata e goɗɗo, ko ma yummiraaɓe yaha lootoyama, ma moko baɓɓen fof tumbodira wiya gila hannde, moodi ma ma hayno heɓi yontere ma lewru, ɓe inna gila hannde, awa jooni, ɓe halden fotten o naati hannde, ɓe haldoya ɓe fotta kadi ɓe, ɗum ɗo fof ko puyndan tunni, ta jaɓu ɗum. Si tawi goɗɗo moodi, ɗum ɗo no serti e sertigal. Si moodi goɗɗo maayi, o woni lebbi tati. Si nelal ngal hewtimo o maayi, haray ko heddanimo ko lewru e balɗe 10. Si moodi makko maayi, heɓi lebbi nayi e balɗe jowi. Si o nani hannde, si tawi o anndi da ton, haray ko balɗe jowi heddanimo keyngoyagal. Haray lanni kañum wana an waɗata, ko Allah waɗiri non. Cergal ngal, si goɗɗo wi ɗo jooni acciti ɓeyngu mum, o windi lettre ma, on wuli goɗɗo. Si woni hitaande o ɗo hewto yaali, ñande hewtoy ko ɗon fuɗɗoto, gila ñande debbo on anndina, ko nden ñande fuɗɗoto. Ɗum ɗa kañum wana non. Haray non, ko annduɗon hiɗen waɗayno ɓaawo ɗo ko, ɓay min mi annda si haa hannde ɗum hino heddi. Yo moko ba ƴettu, moko ba yaha lootoyamo wa betiijo. Ma so fotti e goɗɗo ko suwa fotta ɗon doga naata ka buruure, ma kanko o doga o naata ka buruure. Ma o joodata e goɗɗo, ma ɓiɗɗo makko on ko muminatu, si o heɓi ko non wiyete. Ɗum ɗo fof ko como camaare ko goɗɗo o tigi tigi. Malam ya azam billah, ko sariya ala e mum. Ɗum si joginooɓe audio ji ɓaawoji ɗin fof, ɗum no waɗa e audio timmuɗo. Si ɓe ɗaɓɓiti, ɓe yi'e ma ɓe naata ka Telegram. Ɓe wi didugol juulirde kadi. 13 on. Ɓe wi didugol juulirde. Est-ce que ɗum woɓɓe wiyay ko ma hirse? Jooni noon ko non sunna wiye ɗum fus. Hay fus. Didugol suudu, didugol juulirde, didugol togooru, didugol ko didi o, ko landi, ko an jeyi terrain on. Ya mari maçon ɓe ɓen. Ya jogi plan on. Hiɗa andi qibla on ko ɗo fewtiri. Dida, landaki ya hirsu sondu, ya hirsu gertoga, ya hirsu nagge, ya hirsu hay fus. Ala ɗum ɗon, ala ka condition fus si ala nder ton. Si goɗɗo noon ndaari tawi kañum hino mari moyen o soodoyte, o addi yimɓe ndefanama, golloɓe ndefanama, problème ala. Ko ɓuri moƴƴude sah, si tawi wowtanoma hirseede, hay goɗɗo okki, o acca nden ñande haa muuto si hirse. Acca nden ñande haɗa hirsa ka few. Par ce que so wona ɗum wa'a jooni, wasi ko farilla. Haa woɓɓe jooni, ɓe hirsanino darnugol juulirde ma sencugol, haa jooni ɓe wi'ay, si ko juulirde hinde, se nde wattete ko ma goɗɗo maaya, ma goɗɗo hirse. Andi noon, andi seytaane kañum, o naadete problème haa o naadoye kadi e kata. Andi, o naada on tigi e kata haa o ƴettoya kata on kadi o naada e neɗɗo on kadi. Ay tawi hari ko beyi e baali hirsete. Haa jooni ɓe wiya si nde didete, ko ma goɗɗo maaya, ma goɗɗo hirse. Islam no wiya alay gertogal yo hirse. Na fi mbeewa, na fi baali. Ko honno juulirde no dideede? Yimɓe no kutisi mbuuɗe haa no maapude e hoore mum. Ƴette kadi soode nagge nayi ɗiɗi yo hirse. Golle ɗen hino paani. Ɗum ɗo Islam ay fus ko manni e ɗum ɗo ala. Haldide e maçon ɓe mon, entrepreneur ɓe mon, ingénieur ɓe mon, ko jel ɗum ɗo ko tata haldon joddindi ɓe nanga golle maɓɓe ɗen. Si ko onon dépensata ɓe, haldon fotton. Si ko kamɓe addanta hoore maɓɓe ñiiri, haldon fotton. Kala tawɗo hino faala wallitaade, jooni en ƴetti ɗo manœuvre ɓen, fii darnugol ngol, fii on fof en yoɓi. Hannde kadi en yedda mono mari doole yo ar golla, kono mono mari moyen hannde kadi darnugol ngol wonti ka finansugol. So en yoɓi manœuvre ɓen gollugol ngol fof, en ari kadi en golli golle ɗen fof ɓe jooɗi, kara en bonna e mbuuɗi woni. En yaali on tigi heɓata baraji. Kono hara hannde kadi wallindiren no yoɓen ɓe. Amma fii hirsugol yejjiten fii ɗum ɗon fof. Maa si goɗɗo maayii en ko maa hirse. Hannde kadi bus en no ɗo, si bee mum maa neene mum nawni, haray hannde kadi no ñawloo tun. Sooda be'i maa na'i accita tigi tigi on ɓay neene an hewti. Na ñawndugol neene makko ko e maapini mo. Ko heɓugol kanko ko hirsa. Ɗum ɗon fof hirsugol alaa. Ko ɗum hirsataake fii mayde goɗɗo. Ɗum ɓay woowaama hirseede. Hay si hoɓɓe ari haa on ta hirsu hay fus. Ndaaru ko marɗaa, si ko ɓowro marɗaa, si ko toori marɗaa, defanaa ɓe. Ɓe annda ɗum ɗo naa ka Alla iwri. Ɓe keɓ lanndawol sakkitorol ngol. Ɓe wi'i ko fii teddingol jiwɓe ɓen. Goɗɗo no mari jiwɓe mo faalaa ɓe teddinde, wi'en sunningol awa, kono ko teddingol ngol. Kono moodi makko jaɓaali, o nanii haalaaji puyɗi bus e nder muuɗum. Woy, ɗum ŋakkata. Anndi noon, anndi Alla wi'i, "Fatabayyanu", kala haala ko nanɗaa, eto dow anndaa si ko noon woniri, maa si wonaa noon woniri, si nanngaa hoolagol. Ay yimɓe ɓen, Qur'aana e hadiise wowliino, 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 haa ɓe hoolaaki. Kono si France 24 haali, maa BBC haali, maa ɓe haali ka WhatsApp, ko fenaande, ko goonga ɓe tefata, ɓe anndi ko goonga. Gasi ko ɓuri raɓɓoɗude kon, teddingol rewɓe ɓen no jeyaa e yamiroore nde Islaamu yamiri. Jeyaaka e sunnaaji tentuɗi ko teddingol gorko on, sunningol gorko on woni sunna. Kono goɗɗo kadi, si ko karandenjo, hollaali ɗum, ɗum na keeferayaagal non. Ko woni tun haray labaaka. Igol ɓe imaamuɓe ɗo, tigi tigon ko karandenɓe. Anndi haray ɗum tentini e ka haala men, haray ɗum no nano, tentini no sa wowli haala kan tigi, haray ɗum no nano no kaaniri. Imaamu en ɗo, ma bappa en ɗo, ma kaaw en ɗo, ɓe ɗo ɓe yahaali ka ley nete. Anndi haray hino kaani. Kono malgré hino kaani, wonaa keeferayaagal. Hay ta on tigi jomba, hay ta on tigi si julni, haray hino selli. Kono non wonande worɓe ɓen ko sunna, ko ɗum ɓurata laɓɓinde on tigi. Parce que si wonaa ɗum bawle ɗen, ko ɓooyi lootude ɗe heddoto nder ton. Tigi tigi ma mani on ko ɓooyi heewde, haray mani on yalti, o yaltata few. Ko ɗum ɓurata laɓɓinde. Ka worɓe kan jiɓa e ala. Na farilla ko non ɗum sunna ko reweteeɗo e mum. Ko Annabi Ibrahima kadi ɗum fuɗɗi e mum, bi iznillahi taala. Après non rewɓe ɓen. Rewɓe ɓen ko teddingol ɓe. Si tawi non debbo sunninoowo rewɓe ɓen, o janngana ɗum, ta sunnin debbo ma on de, ta sunnin jiwo ma on. Si tawi tun annduɗo ala, ta jonoto keeferɓe ɓen, parce que kamɓe ɓe annda. Ko julɗo, debbo julɗo haana anndineede ko honno ɗum gerdete. O waɗa, si tawi annduɗo ala ka Islam, si tawi annduɗo ala, haray ko ya selu haa ɓe haalana ma ko ni warate. Islam e ko ñaametee ko hino serti. Ko ñaametee ko fof hino dagi haa aya Qur'an ara, haa sariya on wiya ɗum ɗo ñaametaake. Ka Islam ko golletee kon fof ko ya daro haa ɓe inna ma ko ɗum ɗo golletee. Haray non teddingol rewɓe ɓen, Nulaaɗo no haali fii mum. Na farilla, wonaa sunna tentuɗo, ko teddingol ɓe. Miijiti on mo haala o wonangol haalde ko teddingol ɓe. Ɓanti ɗum ɓay en wowlino ɗum haa neeɓi. Mi faalno ka neeɓen e ɗum ɗo. Haray, si wiyaama teddingol goɗɗo, anndi debbo si woni zinoowo, haray o tedda. Wano gorko on non. Jooni non, debbo ɓurɓe heewde no ɓe tagiraa non, kamɓe haray faale gorko on ka awra maɓɓe Alla waɗi. Si tawi ko taƴetee ko no ɗuuɗi, anndu oo ɗoo gorko gooto yonataa mo. Sa yi non Islam wi teddingol mo ko uytangol mo, hara faale ko marno ko, ko ɓujugol, ko ɗum wiyetee ɓujugol. Hara faale on hawray. Nulaaɗo ɓay ɓe senike Medine, ɓe tawno debbo ma rewɓe ɗiɗo no sunnina, ɓe nodduno ɓe, ɓe lanndii ɓe fii anndingol ɓe. Ɓen wi'i, ɓe sifii Nulaaɗo wi'i onon on waawata. Debbo kañum, si ari, ko ɓuri moƴƴude kadi ko accugol haa o njanɗa seeɗa si waɗa ɗum. E ɗi boobo on tusukun kun. Si tawi non hara ɓay laamuuji ɗin heewɓe jaɓata waɗugol ka boobo hun ko ɗum ɗon, haray ɓuri moƴƴude ɓay ko yo heɓu tun on sunna ɗon. Si tawi o ari tawi ko o jogii kon kanko no ɗuuɗi, ko yo taƴe hakkunde. Si tawi ko o jogii kon hino hawri ko yo taƴe gokku 10 on itte. Si tawi kanko ɗuuɗa e makko ko ɓe barmi mo to na ɓe taƴo hay fus. Jooni non, ittooɓe fow ɓen, ɓe bonnay debbo on few, ko ɗum woni hara ɓe ɓojii mo. Si a nani wano enen ɓaawo ɗo, so a yi wano Guinée en, ɓay enen miɗo tanƴini ɗum hiɗa tabiti ka men. So a yi fayde enen hay heɓugol métis en ɗuuɗa. Ko rewɓe ɓen fof ɓuri heewde e jiwɓe ɓen on saay ko ɓujaa ɗum, ko ɓujetee ɗum. So yahi ɓe taƴay few ɓe itta, ɓe haajaaka e gorko. Debbo sina sunninaaɗo, sina ara hara tagudi makko ndin Allah taganaano mo giggol ha. Hay gorko gooto waata mo yonde so sunninaaka. So a yi Allah wi'i ka Qur'an, tampinireeɓe, "Wahjuruhunna fil madaji", ɗum ma goɗɗo ndaara ko nun Allah woni e haalde ɗon. Debbo on si waɗi ko boni ma, o nunɗa ma, o feewa, na yon hawtu mbandi. Hay sa waali ka makko ko ya fewtuto. Si tawi o sunninaaka, si tawi na o ɓujaaɗo, a waawa. So ŋaaɓi balɗe ɗiɗi, o toroto ma. Kono si tawi ko ɓujaaɗo, so a wi a taƴoto mo ka mbalndi, na ŋartoyta kadi. Haray ko wi'uɗen, haray Islaamu hino newni. Ɓe ndaara non ɓay jooni haray tanaaji ɗin hino woodi, ko sunninirte kon ɓe ndaara hara ko ko aldaa e tooke. Ɓe sifane kadi haa ɓe faama. Si tawi oo ɗoo ciwo ɗum ɗoo no ɗuuɗani mo, yo ɓe taƴu e hakkunde. Si tawi no hawri, yo ɓe taƴu hoore on kon. Si tawi ɗuuɗa, yo ɓe barmin mo tun. Si na ɗum, a yiyay ɗoo jiwo no woni ɗoo haa sonti, tawa no laba haa sa jombi. Hiɗon fija jala haa wowla fii gere mbalndi, tawa hannde kadi ko wullugol tun. Parce que o ɓujanooma, kanko hannde kay c'est fini. Ɗum ɗoo kadi no woni danger haa feƴƴiti. Parce que ko tanaaji ɗiɗi wonɗa e peesindirde. Si ittaaka, ko ɓuri heewde kon fof o waɗay zina. Si tawi non ittaama kadi few, ittuɗo on annda, o naatoya e katago, parce que o salanto moodi makko mbalndi. Si debbo non salanike moodi mum mbalndi, ko huɗata kon fof no huɗude mo haa weeta, ma si tawi non ɗum ko ñande wo ñande. Haray ko mo wona e huɗeede. Haray ɗi kuddiji ɗiɗi, sa waɗi ɗi ka balance, ko honɗum ɓurata? Islam, ɗum no lanndi ganndal, faamugol, kono haalirɗen ɗon, ƴoyre goo alaa. An hiɗa anndi jiwo ma on. A tindinay sunninoowo on, ma teddinoowo mo on. Oo ɗoo non, ittu feccere. Oo ɗoo ko ya taƴu gokkunni, oo ɗoo ko ya barmi mo tun, parce que haray an tigi a yi'ay hiɗa anndi. Ko ɗuuɗi haa kon ko feccere. Ko hawri kon ko gokkun taƴetee. Ko fanɗi kon ko ya barmin mo tun, sunna on ara heɓi. Haray ɗum ɗoo ko haala juutuka, kono hiɗen waawa hattude ɗoo ko question men 14ɓo sakkitoro on ni. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala. Si tawi non kadi woni ɓay laamuuji heewɗi no haɗi, on tigi o wattana yila e mum muraadu doole kadi. Na ya waɗu ɗoo huunde nde wona farilla, nde wona sunna, tawa yahay ɗoo kaso duuɓi, duuɓi, duuɓi kadi bonna ngurndan ma ɗan. On tigi wona malen fii waɗugol ɗum ɗoo, o wattana yila muraadu doole. Woɓɓe no jooɗii, kañum ko ɓe faalaa ko yo zina on ɗuuɗu e hoore leydi ndi. Ɓen non hannde kay ko ndaarugol tun e jiwo ma on. Si tawi tun ɓe anndi a waɗi, a yahay jooni police. Ɓe nganndi sifa ɗum ɗon non. Haray ɗum ɗon kadi on ɗon gorko ma on ɗon debbo waɗoowo ɗum ko kata goo non kadi wallitagol heeferɓe ɓen e hoore julɓe ɓen. Haray tigi tigi on ko wattangol ila kadi waɗugol ɗum wona ƴoƴuɗo tigi tigi on ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Ɓiɗɗo zina on, yani fattujo on, o hajjinoyi mo yimɓe ɓen wiyata ko ben makko on, ma o hajjinoyi neene makko. Est-ce que hajju ngon hino selli? Oy, hajju ngon hino selli. Hajju ngon hino selli, kono non na ben makko o hajjinoyi. Haray ko neene makko non o hajjinoyi. Si tawi jawdi ndin hino laaɓi, ma hay si ndi laaɓa hino selli hajjinoya ɗon. Si ndi laaɓa hajjinoy ɗon alaa njoddi. En anndi hay si ko keefeero o ƴetti jawdi, o jonnima, tawi jawdi ndin tigi tigi on ko jawdi dagiindi ka lasli, hokkima, e waawi ƴettude hannde kay hajjiroya, ɗum no problème alaa e ɗum ɗon. Hay si ko fii wonaa o ben makko, no selli. E goɗɗo kadi o anniyi hoorugol naafiilo, o walti bimbi tun, o immoyi, o tawi o hoyɗitike, mani yalti makko kon no gerta. Hay si ko farilla, suumaye makko on hino selli. Hay si ko e nder suumaye, on tigi si hoyɗitike, o fini, o tawi ko mani yalti, ɗum bonnata hay fus, ko longal ngal. Ko longal ngal tun waɗɗiima, haray fus ko fawi mo annde ka hella ka suumaye, alaa sana lootagol longal tun. Goɗɗo kadi o tawi julde fure, fure no juuleede, O tawi tun habbiraandu sakkitoru ndu, ko onno gerta, kanko anndi onno gerta. Si mo faala, o yoɓita habbiraaɗi tati heddiiɗi ɗin. Yaafoto. O yoɓita habbiraaɗi tati heddiiɗi ɗin, si tawi imaamu on ko nayi juulata, si ko jeego, o yoɓita hedditiiɗi ɗin, si mo faala, o salmina. Ko ɓurani mo fof mo waawi waɗde. Mo faala, o yoɓita, si mo faala, o acca ɗon. Ɗum ɗon fof si ko bonnata alaa, kanko anndi ko suɓii o. Si keefeero salmini goɗɗo, ma ɓe wi si'aajo salmini goɗɗo, ko onno gerata? Kala mo salminaandu mum laaɓi pos, tawi a nanii ndu haa laaɓi, ko jaabagol waɗɗi. Jaabagol kadi haa laaɓa. Allah ko wi ko, "Fa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." Ko si tawi a nanaali moƴƴa, ma ya tanƴini o keefeero ɗo, o du'antaaka ma wano o du'a. Ɗum ya waawi wiide tun, "Wa aleykum." Kono si tawi o wowli haa laaɓi pos, haray an ko woodan ma na lanndagol ko on to iwri ma ko on to jeyra, ko ya jaabo jaaban ɗum, timmina yamri Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo Allah faami en hela ɗo. Goɗɗo lootanike juma. Ma ko ɓuri raɓɓude kon, ko honɗum bonnata mo lootanike juma? Ko bonnata mo lootanike juma, ko so heɓi lonngal goo kadi. So hawti e ɓeyngu makko mbaldi, ma mani yalti, ko kala ko tawi ari e makko, tawi mo haani lootaade, ko ɗum ɗon. Ko bonnata salligi, ɗum waɗɗinta goɗɗo lonngal. Mo lootanike, si ko juma on bimbi, hande kadi si salligi makko boni, ma o yahi ka kabine, ko o geri ton wo, si o heɓaali ko lootante lonngal, lonngal makko ngal ene selli, ngal yonay. Ɓe wi goɗɗo golli gollal, hari law annda ɗum yaltinay ka diina. Jooni non o anndi yaltinay ka diina. Ko honno gerrata? Haray ko honno gerrata? Ko yo hande kadi wona yo yiltito e ɗen ɗon golle. Ko yo tuubo rutto. Hande kadi fus ko fawtimo alaa so fillitaaki. So fillitike non, golle ɗen haray o yalti ka diina. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala ko wi en, "Faman ja'ahu maw'izatun min rabbi fantaha falahu ma salaf." Kala waɗɗo ko boni haa o yeeta hino boni tun, o acciti, haray hay ko boni kon, o yoɓete kadi njoddi moƴƴiri. Ɓe wi wo ɓe nani kadi debbo si ɗoftaaki moodi mum, ɓiɓɓe ɓen barkata. Non, haray ko debbo woni barkata kañum. Ɓiɓɓe ɓen ɗum ɗon ndaara ɓiɓɓe ɓen. Si debbo on ko kanko yamira yo ɗofto moodi makko, si tawi o ɗoftaaki moodi makko, ko kanko woni haray barkaali. Ɓiɓɓe ɓen hayta barka. Hakke non si ɗuuɗi no juuro. Masalan, si ɓiɓɓe ɓen hakkaama, haray ko holli ko mawɓe ɓen hakka. Parce que haray kamɓe woni alaa ballo, ɓe alaa ko du'anooɓe, ɓe alaa ko waɗa e fus. Hakke ɓiɗɗo ko hakke mawɓe. Ko ɗum non jooni haray ɗoftagol gorko on hino waɗɗii debbo on. Kono non, ɗum ɗon hollaali wondema haray hino battina e ɓiɓɓe ɓen. Ko ɓuri non moƴƴude ko lawangol ngol. Si bindeere nden moƴƴi, ko hasii kon fof calɗi ɗin kadi moƴƴay. Si bindeeje ɗen ɗiɗi bonii, ko hasii kon fof kadi calɗi ɗin no waawa bonde. Allah non hino waawi sansindirde, ɓay ko yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Kanko mo waawi sansindirde. Goɗɗo jombi debbo tawi mo selli, ɓe wondi haa o jiidike seeɗa, awra on kadi acciti gollugol. Debbo on kon ɗum woodani mo, ko kanko anndi. Si mo wonda e on debbo ɗon hannde kadi, ma si ɓe sertay, ko kanko anndi. So suɓike yo ɓe sertu, ɓay mo faala jiidaade, mo mari goonga. So o wii non o wonay ɗon, hara o yennata gorko on, o jonnita gorko on durwaaji makko ɗin fof, hara ɓe waɗata sifa ko jaabinoɗen ñalorma kon, wi'ugol wondema tigi tigi on haray ko men ɗaɓɓoy goɗɗo e wallitoo mo ɗon haa o jiidoo e hoore sutura, ɗum ɗon waɗetaake. Haray ko kufru non mo waɗi ɗum ɗon. Haray debbo on no mari haqqe lannditagol hoore mum, o yaha few. Hay si ko accuɗo jiidi, imo mari kadi droit wi'ugol o wonay. Yeru ko o woni taw o non o jonnita gorko on haqqeeji mum ɗin, hara na yennitirgol mo, yaa ndi on no wawɗa, hara wolta ɗum ɗon. Jeenay on ko gorko, ɓe wi wo ka men ma hella ka maɓɓe, o ko worɓe ɓen tun aynata, yani gorko on ko debbo on tun aynata. Pourquoi debbo on kan aynata gorko on? Ma wonde gorko on ko ɓiɓɓe ɓen wiya ka ɓe yahata o ɓe wayno, si ɓe fokkiti yawgol hay ka bonete ton, ɓe na tigi tigi on wata ɗaɓɓutu goɗɗo. E way andi o Islam mo be ko yero haqqille mum ɗen. Ko ɗum sino wiya yo jange, andi gandal ngal ko toni haqqille woni. Ɓe wi ñande jango debbo landitoytaake ko honɗum moodi mum huuwi. Ko gorko landitoyte honɗum ɓeyngu ma huuwno. Ko honɗum hayno o taara, ko honɗum hayno o janga, ko honɗum hayno o juula, ko honɗum hayno o feewa. Ɗum ko gorko on o landitoyte ɗum. Kanko woni ra'in ɗon. O landitoyte si moƴƴaali kadi, o piyete dongal makko ngal, o piye kadi fi dongal ɓeyngu makko, o piye kadi fi dongal ɓiɓɓe makko ɓen. Amma ɓiɓɓe ɓen wiigol ɓe fokkiti soirée ma, ɓe fokkiti hay ka makiir. Wonde makko ɓe wi tum wata ɗaɓɓito e goɗɗo, ɗum non ko ella goo non kadi. Goɗɗo newnanta goɗɗo yo yahu ka harmi. O newnanta goɗɗo yo yahu ka harmi. Ka harmi ton newnetaake. Sa newni haray ɗon fota. Haray holli ko ɓe amoy ton wo, ko ɓe waɗoy ton wo, haray ko on fof woni e amude. Goɗɗo no waalo ka danki mum, hara mo dansude ka dansingi to. Ma mo o waalo ka makko, ta ko waɗete ka makiru ko ton kon fof, haray no waawi si ko ton o woni. Ko ɓe yoɓa wo, o yoɓete. Ɓe wi goɗɗo, sappo on goɗɗo jeenidino e debbo, kono ɓe waynodirino, ɓe accitino few. Jooni nun, kanko o heɓi moyen, est-ce que mo waawi wallude on debbo ma walla moodi makko? Hay si wona immorde, en wi hay hino selli, kono ko so acci ɗon ɓay mo mari yaayiraaɓe, bappiraaɓe, kawraaɓe, ɓay ɓen fof hettaaki. Ko wallugol ɓen ton on ɓuri mo ɓattaade, ɓuri mo moƴƴande e di wallugol oɗa. Tigi tigi on ko ɗum ɗon ɓuri mo moƴƴande. Hay si non wallugol mo hino selli, si tawi anniye makko on wana fii ko ɓe wanno zina kon, kono non ko wallugol ɓay en ala enen. Ko riisuɗa wata fami ma fof hino riis. Haray ko ɓuri moƴƴude ko yo walluɓe makko ɓen, o sela oɗa e problème ji mum. Ma o tuuba, o rutto, o niisa ko honnum naadunomo e sifa ɗe ɗo golle. Ko honnum naadunomo e sifa ɗe ɗo golle. O woɗito ɗum ɗon few, hara o nangaali tigi tigi on ɓadagol. No waawa wonde kay ɗum no wona sabu haa oɗa serta e moodi mum. Ha no adda tanaaji bus, yo yaaru ka makko ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Ɓay mo mari tampuɓe. O yaha o wallito ɓen ton, ko ton ɓuri baraaji, par ce que ɓen ton ko enɗan, hiɓe tampi kadi ko ɗon baraaji ɗin ɓuri. Ɓe landi ɓe joueur ɓe, si tawi ɓe marki bi, ɓe yaha ɓe sujja. Islam ɗum sar'iniraaka fi fijugol. Goɗɗo jooni, masalan, ko jannguɗo kamuy, o ƴawi ɗo komba, o tappi goɗɗo kamuyre wootere, on waalike maayi, o sujji, o waɗa weltaare, ɓay o heɓi kuppu. Islam sar'inira ɗum ɗon. Goɗɗo no zuude ballon. Goɗɗo juulaali gila bimbi. Haa kiikiiɗe, fana no heewi, alansara no heewi, futuro no heewi, o juulaali. Fii o marki bi o yaha o sujjoya to, ɗum ko sama kala tun, ɗum na diina non. Waqutu ko juulete kon fof ko waqutuuji ɗin ɓuri. Ko hoorete kon fof ko suumaye ɓuri. Voyage ji ɗin fof ko yahugol Makka ɓuri. Teddingol ngol fof si feƴƴi Allah e Nulaaɗo mum on ko neene e baaba ɓuri. Wonande gorko, si ko debbo ko moodi makko ɓuri. Ɗum sansindirtaake ko goɗɗo yahata sujjana fii no ɗuma. Islam sar'iniraaka sama kala. Ɗum na goɗɗo ukkinde sama kala e soobe. Goɗɗo juulaali ñallal ngal fof. Ma futuro no heewi, ɓay wonde en yiyay ɗo ara waqutu on no heewi ɓe suude ballon. O marka o yaha o sujjoya, ɗum ko sama kala non. Ɗum ko poyndan tun non. Ɗum ko memmingol piggal ka waali. Ɗum ɗon alaa, ɗum ɗon sar'inaaka e hoore on sama kala ɗum. Hay si non waqutuuji makko ɗin no timmi, e Islam on wona fii hella on puyndan ɗon woni e wi'ude. Hiɗen anndi ballon on condition ji ɗin ko taw waqutu on laawotaako ma, hara a tawoyte julde jama, tigi tigi on, tawa a surroto kadi a wattotaako ko hewtaali ka koppi. Hay si ko tiro bi si waqutu on heewi hara a juulay, haɗataama hoorugol, haɗataama farillaaji ma ɗin fof, haɗataama tokkugol enɗan. Si tawi ɗin ɗon timmi, hara a zuwata kadi fii mbuuɗi. Ɗum ɗo haray hino selli, tawi ko ɗartagol tun problème alaa. Kono si tawi ɗiɗa fof tawaama ɗum ɗon haray, ɗum haray tigi tigi on, haray wayi wasi ko carte ma, haray tigi tigi on tigi woni puyɗo. Na on ƴettu kadi ɗum wona haaju mum. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala faami. Oɗo kadi musidɓe men ɓe Gambi ɓe landi ɓe No gasa hella ka maɓɓe ton, ma hella Gambi ton. Ila machallah, kamɓe ɓe yiyayno gorko himo jombi debbo. O njaatoyo debbo, ko wiyeten kelirayaagal kon. O adda njaatigi makko, ɓeyngu makko jippo waala ka leydi, o waaloda e njaatigi makko ka danki. En mba ɗum ɗon kadi ko famille njofooɓe non. Ɗum ɗo Islaamu rewaali ɗon. Ɗum ɗo ko njofoyaagal e ɗayre e yeddere Allah e layfiyaagal fof hukkondiri. Ɗum ɗon ko haram, haram. Ko moko ba waawata yawde yiida e moko ba, e moko ba e nder chambre. Allah no wi, Nulaaɗo no wiide en, ɓiɓɓe ma ɓe heɓuɗa ɓen. Muru awladakum lissalati li sab'i sinin. Wadribuhum alayha bi ashrin. Wa farriqu baynahum fil madaji. Nulaaɗo wi ɓiɓɓe ma ɓen yamir ɓe juulugo si ɓe heɓi duuɓi 7. Si ɓe heɓi duuɓi 10 ɓe juulaali ma ɓe nangi welsindagol ko ya pinuɓe, ko ya tappuɓe. Sendindiron worɓe ɓen e rewɓe ɓen ka mbaldi si ɓe heɓi 10 ans, duuɓi 10. Jooni non ya mari ɓiɓɓe buy, si ɓe heɓi duuɓi 10, on tigi hawtata e ɓeyngu mum mbaldi ka suudu. Na non fii kadi, moko baaɓe ɗiɗo e danki wooti ma, moko wayano ka leydi, wayano dow, ɓe hawta mbaldi, ɗum ɗon fof sellaani. Ɗum ɗon yowaaki o question ɗo. Kono mo heɓi accident sifa ɗum ɗon, no mari ɓiɓɓe buy alaa moyen. Hono peeji heewɗi luwesi haray ɗum hino woodi. Ko on tigi waɗata, ko yo waɗu ñalaande nden e leereeji. Si gee e juulaama ɗon e 20 heures on, ma ɗon e 21 heures on, o yaha ɓe hawta mbaldi kamɓe tun ka chambre. Ɓe yalta si ɓe lootoyi, ma ɓe nodda fay ɓen ɓe waalo haa bimbi. Ma ɓe waɗa ñalaande ñalorma, kono sellataa neɗɗo mo duuɓi 10 naɓi dow hino e nder chambre. Moko ba e moko ba nanga e hawtugol mbaldi. Ɗum ɗon tigi tigi on wona huunde tigi tigi on. Oɗo debbo o annda diina, oɗo gorko annda diina. Ko bandiyaagal e hoore bandiyaagal. Ɗum ɗo ko ɗum si Nulaaɗo wino suɓo jon diina. Sa suɓike jon diina, piiji bus a gañoto, a heɓay piiji bus, boneeji bus, yani woorete. Ɗum fijirtaake. Neɗɗo kadi wona e nawluɗo. Debbo kadi na yo wonu kañum no waawi wa ndiyam. Debbo no haani nawlude kanko kadi. Tawa kanko kadi ɓay ko ɗum addi mo ɗon. Na ɓeyngu oya ni. Andi ɗum ɗo tigi tigi on. Andi rewɓe goo ko non wayi. Hino wakkili moodi mum yaha waɗoya zina haa ronka, kono na yo moodi mum haalu fii ɗimmo ma tammo ma nayaɓo. Si mo faala yo zina o adda haa ka suudu, kono ñande o woli fii ɗimmo ma tammo o ko mayde. Ɗum ɗon kadi ko façon keferayaagal goo, haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en angal hirugol hay seeɗa. Ɓey kon ɗum woni kadi ñaawore gorko, o juulay waqtuuji ɗin joyi, kono o juulata juma. Ɗum ɗon kadi ko kufru goo. Ɗum ɗon kadi wona ko fijirte. E andi woɓɓe no jogiti kañum, sina ka leydi ka heɓa ɗon, ma leydi ñaawirteendi l'islam, ɓe juulta juma. Ɗum ɗon non juma, hay si ko en voyageur ɓe ma, si en woni ɗo en ala juulirde, si en ɗuuɗi tun en waawi juulde juma. Na forcé nde darne. Si en haldi ko ɗo, eɗen waawi juulde juma. Ɗum na hay fus. Ɗum ɗon ɓen ɗon kadi ko ella non, ko ella muraadu doole. Wiigol kañum ɓay min miɗo e voyage, haray tigi tigi on min on mi juula. Woyi voyageur jon o juulta juma. Kono so annike o wonay ɗo ɓuri balɗe tati, si juma tawi mo tonin ɗen balɗe tati, o juulay juma. Haray ko ɗum ɗon haray no waɗɗi mo. O wi, haray juulugol juma ko ko waɗɗi. Wano waqtuuji ɗin joyi waɗɗori non, ko non juma waɗɗori. Juma ko ton jeya. Ta goɗɗo o fijir ɗum. Goɗɗo kadi e njulaajo on. Wano non ɗum ɗo haray no wela njulaaɓe ɓen. Duwaañi on hino satti haa si o fenaali tun, ɓe bonnay mo jawdi ndin. Fenugol fii dandugol jawdi ndin, Islaam no jaɓi. Fii dandugol wonkiiki ma dandugol jawdi ndin, Islaam hino jaɓi. Nde wonno duwaañi, Islaam jaɓa duwaañi, parce que kamɓe woni sattinande yimɓe ɓen. Yo on tigi wowlu non. Nde mo fena non kadi sifa ɗum ɗo, o ndaara o tawa hara lorroytaamo ma lorroya hedditiiɓe ɓen. Ko ɗum ɗon haray ɓuri mo moƴƴande. Fenugol non fii dandugol jawdi mum ndin, ma danda wonki mum kin, ma danda diina mum kan, tawa si ɗon rewaama daɗay marsay, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude e di jooɗagol haa jawdi, wowlugol goonga haa perda, ma ha maaya ni tun mere fus. Ɓe wi zakat on jonna ɗum, ɓe nani nene baba jonnetake, kono est ce que bandiraɓe ɓen, ma juulirde, ma darnugol, no gasa marché ma ko watata wano non. Ma juulirde. Ɗum ɗon fof zakat on ko Allah wi ko innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Mo ɓe yiltito ɗon, ɓen jeeyata ɗon zakat on ko yimɓe ɓen jeeyi. Ko wiyaɗa a jonnata nene ma, e ben ma, e ɓeyngu ma, e ɓiɓɓe ma ɓen a jonnata ɓe ɗo. Kala hedditiɗo si mo tawa e ɓe jeetatoɓe wiyaɓe to e tampuɓe ɓen e ɓen sitaɓe ton, mo wawi hendade. So tawaka o jonnetake, jonnumo ka ƴiyal. Ɓe wi, o hella kadi Côte d'Ivoire, ɓe wi ton jiwɓe ɓen si ɓe yahay collège, ko ma ɓe femba ɓe, comme no yimɓe leydi femborta non. Debbo hino wowlede hay denna bo on, hay ka inde bo bo wana yo fembe. So fembaka haray no moƴƴi, so fembama no gasara ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Debbo fembetake wonande julɗo do. Andi ɓeydanay mo kanaru, o labano ka mere, so fembike o watti ɗon, haray tigi tigi on. Ɗum ɗon ko Islam no haɗi yo debbo fembe, debbo fembetake. Sifa ɗum ɗon haray ko accugol ɗon ɓuri e moƴƴude tigi tigi on. Par ce que gandal ngal wana diina, si ko diina nun, ɓe rewayno ka diina ka rewi ɗon. Haray ɗum ɗon ko accugol ɗon ɓuri e moƴƴude, ma naɓa mo nokku go ka fembetake ton, si tawi ma o janga ɗum. Woɓɓe kadi landi senendirgol hakkunde safi on e witiri on, ɓe nani no sende, ɓe nani sendetake. Way safi e witiri no tayyene, kono ko ma on tigi anda ko honno. Safi e witiri on no tayyene, ko ma on tigi anda ko honno tayyorta. Safi e witiri ko fuɗɗi, ko darɗe jeenayi ari ha e darnde wotere. Ma wiyen fuɗɗi e darnde wotere ha jeenayi. Wotere. Safi e witiri, si ɗe jogindirama ko witiri tun haalete, wiyetake safi e witiri. No Nulaɗo waɗirayno non e sa'iji goo, ɓe juulayno darɗe ɗiɗi, ɓe salmina. Na ɗum wiyeten safuyi, ɓe salmini, ɓe immo, ɓe adda darɗe jeenayi. Darɗe jeenayi tayyaji ɗiɗi. Si ɓe ari ha ɓe heɓi jeetati, ɓe jooɗo, ɓe tayyo, ɓe adda jeenayi e ɓiire nden, ɓe tayyo, ɓe salmina. Ɓe heɓi darɗe 11, jeenayi tawti ɗiɗi. Wonde ɓe waɗa darɗe nayi, ɓe salmina laabi ɗiɗi. Darɗe nayi, ɓe immo, ɓe adda jeeɗiɗi. Ɗen jeeɗiɗi, so ɓe heɓi jeego, ɓe tayyo ɗon. Ɓe salminta, ɓe adda jeeɗiɗi a ɓiire nden. Hande kadi ɓe tayyo, ɓe salmina. Ɓe heɓi 11. Wonde ɓe adda jeego, salminangoji tati. Salminangoji tati, ɓe heɓi darɗe jeego. Ɓe immo, ɓe adda jowi. Ɗen ɗon ka hadisaji ɗin hino lutondiri. Woɓɓe wi ɓe tayyotono ka nayi, woɓɓe wi no, ɓe tayyotako ka nayi. Ko jowi on en gros ɓe addayno. Jowi e jeego ɓe heɓi 11. Hande kadi ɓe juulayno darɗe jeetati. Salminangoji nayi, ɓe immo ɓe adda darɗe tati ɗon kan tayya ala. Tayya goto woodi, joɗetake, juulirtake wano futuro non. Si ɓe waɗi darɗe tati ɗen fof, ɓe adda ɗe nde wotere, ɓe tayyo nde wotere, ɓe salmina. Wonde kadi ɓe juula darɗe 10, salminangoji jowi, ɓe immo ɓe adda wotere pet, ɓe salmina woni 11. E riwaya go Ibnu Abbas, hiɓe juulayno salminangoji jeego, si ɓe salmini darɗe 12, ɓe addoya darnde wotere wona darɗe 13. Ko ɗum ɗo woni ko Nulaaɗo annda hino juula jemma. Foti koye suumaye, foti wona suumaye, ko darɗe 11, ma ɗum wonde 13, ɓe meeɗa feƴƴude ɗon. Ko ni safuyi e witiri juulirte. Safuyi ko kala ko juuluɗa tawi a jogindirta. Sa juuli jeenayi ɗe jokkondiri ko witiri waɗɗa, waɗali safuyi de. Ɓe wi kadi yon nun e jawdi goɗɗo goo kadi, yani goɗɗo o yahi e taxiwal ma, o hewti ka yoɓugol tun, o wi tigi tigi on, o ya ala cewɗi. O yaadi e majji ko no wosi o sakkanoyto on ɗin sadaka. Ma ɓe yeddondiri, a jonni, mi jonnima, o ya wi a jonnali lan. O yahi tun o yi'oy ɗin mbuuɗi, jakatay o jonni mo. O sakkanto on ɗin ka, o sakkantaako o woye. O ittanta ɗin goɗɗo sadaka. Ko o halfinay ɗi woni. Ɗi ittetaake sadaka ko yo halfin ɗi. So o yi'i ka golle moƴƴe waɗete, o yeeto Allah, Allah ko mbuuɗi kaarijo ɗin ni. Mi halfiniima ɗi haa nyande janngo, so ƴantilan jonnitaami mi hetta. A halfinii ɗi. Si janngo a yi'oyii mo, ƴettu jonnitaa mo jawdi makko ndin, maa yoyi musiɗɗo makko jonnutu on ɗon jawdi ndin, tigi tigi on ko jonnuɗaa ɓay ko Allah halfinoɗaa, tuma hewtoyɗaa o jonnitete. Kono na ya wi'a, "A njaatigi hari mi ƴetti jawdi ma ndi, mi anni ke sadaka." Ɗum ko hakkunde ma e Allah tun. Ko sa yi'aali mo, Allah ƴettoya jonnitoya nyande janngo. Sa yi'i mo, haray tigi tigi on, ko ya jonnutu mo ma jonnita musiɓɓe makko ɓen. Ɗum non jawdi fof ndi goɗɗo jogi. En anndi wano ɓeya ka butikaaji, woɓɓe accay ton waadooji, acca ton cewɗi, acca ton piiji ka taksiji kadi, woɓɓe accay ton banana, acca teewu, acca marchandise. Ɗiɗo fof, si tawi a tajike yiigol jeyɗo on, ko ya anniyo jonna Allah. Kala ka fii Allah waɗete halfina ɗon, yeɗɗa Allah, teewu mo ya accuno ka oto, ma waado ngo, ma ɗum ɗo e hino maranan ɗo, haa nyande men yiidoy mi jonnita mo. Sa yi'oyii mo, soodu waado jonnita mo, ma landoɗaa mo, so okkii ma, awa. So okkaali ma, ndaara kono ɓay jooni Allah no facilité, haray Orange Money no woodi, Airtel Money no woodi, ka mbuuɗi yiltindiri hara wona ka banque tun. Amma fii ka juulirde, fii ka zakat, ko ɗo question ji ɗi lanni. Fii ka zakat, darnugol juulirde ma darnugol école ji, ɗum ɗo fof zakatu ko yimɓe ɓen jeyi. Ko yimɓe jeyi zakat. Zakatu, sa darniri zakatu juulirde, ara perdi. Juulirde ko mbuuɗi laaɓuɗi darnite juulirde, ko yimɓe ɓen jonnete zakat. Ma darniri lekkol ji mbuuɗi zakat, ara yan a perday woni. Parce que ndin ɗon jawdi wona an jeyndi few. Na ya ƴettu jawdi Allah ndin jonna. No ton ka wi'awa fi sabilillah, si tawi woni juulirde nden yeeboto. Ala an engagé ɗo waɗugol, e wa ƴettude waɗe ton, ɓa haray jama on maapike. Ma fi lekkol ji ndarama tawa ko fi école diina kadi de. Sabu ɓay hino wi'a ton wa fi sabilillah. Si tawi tawama hay goto engagaki ɗum ɗo, haray en heɓata ka jange ma fayɓe men ɓen, ka janga diina, hiɗi wawa naadede ton. Kono non, zakat on ko fi yimɓe ɓen, wana fi golleji ɗin. Ta goɗɗo wo ƴettu jawdi zakat o naada e juulirde. Yo waɗu ƴettu jawdi makko ndin o naada ka juulirde. Ko ndin o jeyi. Ko ndin ɗon o jeyi. Ko ɗon kadi o heɓata, ko ɗon o gañoto kadi. Ko yimɓe ɓen jeyi zakat. So itti kadi ko ɓuri moƴƴude, o jonna bussi on, hara o jonnaali seeɗa. O itti 1 million, so o senditani ɗum ɗo yimɓe 10 ma yimɓe 20, mo be 50 000. O itti. Kono fayde haray jawdi ndin o bonni ndi. Ɗum yonanta goɗɗo hay fus. Kono so jonni on tigi 1 million bete, ɗum ɗo wawa e duncande mo goɗɗum. Haray ko bandirawo men goo wi hino faala sertude e moodi mum. Tawi tigi tigi on, hay fus ko ŋakkiri mo ala, hella ka dépense ka mbalndi. Kono landiɓe ɓen, ɓe mumi haala kan seeɗa. Ɓe wi parce que moodi makko no haɗi mo fijirgol hoore makko. Ande si question ari gaƴƴum, ko sokkoyi wo ɓay tun o woni question, o woni problème ko hana wowlede ha laaɓa pos. Fijirgol hoore mum, gasa pulal ngal haray wowluɓe ɓen kañum nandi, kono na bussi faamirta non. Si tawi ko ɓe faandi ko fijindaaru fi aduna, ma fijirgol hoore mum tawete ƴettay piiji puyɗi waɗa e mum, e ko waytata wano non, important on ko woni ɓay o landike cergal tawi wala problème. Ko ɓuri raɓɓude kon, hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala wawuɗo on, seytaane jokkuɗo o bandirawo men, ha o waɗi, ha tawi kanko e mo faalira ɗum ɗo, yo Allah yiltu seytaane on, yilta mo kanko kadi e laawol bongol ngol. O anda dewgal ko ibadatu min ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, ko dewal jeyangal e dewal Allahu subhanahu wa ta'ala. So on tigi no mari dewgal, ko heɓi fo e sattende haray, ko moƴƴere wona windanede. Si haqqe Allah on no timmi, haqqe nulaaɗo on no timmi, haqqe moodi makko on no timmi, haray kala problème ko o heɓi. Ko ɓuri non sattude e piiji ɗin fof, ko seytan ittowo goɗɗo e moƴƴere on. Ɗo en anndi ko tana mawɗo woni ko o sutani. Par ce que Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi kala debbo landiiɗo moodi mum cergal, ko alda e tana, na wonki makko kin woni e yeebaade, wana diina makko kan woni e yeebaade. Ɓe wi hay uurengol alijanna luuɓoytaamo. Haa nokku goo ɓe wi wari ka uurengol, yani ka uurengol alijanna ngol hatti ɗon. Ka ngol hattata luuɓude ɗon, gila ɗon heɓi ka debbo on wonoyta ɗon ka yarate duuɓi 70. E dewgal mo landiɗa o, mo landiɗa dewgal welngal ala, ko sa muññike tun. Aduna on kadi no raɓɓiɗi. Aduna on kadi no raɓɓiɗi. Ko haa seeɗa ni taway lanni. Ko haa seeɗa ni taway lanni. Ko goɗɗo haynoto e ƴettere kon. Gila ñande o fawa tiggaare wari ka moodi makko, hande kadi uytoto tun ma lannay tun. Ko o nanayno kon, ko o yi'ayno kon, o tawa jooni wana ɗum. Kono koye ɗum mo be tongi. Bussi e men jombino landaka. Ko forsano ɗum tun haa okkitira ma forsa haa wiya ko ɗon jombata. Jogitori sabu Allah, Allah waɗi e barke muɗum. Woɓɓe ko ɓen mari hunjiɓe Qur'an. Wonanayɓe ɗum sabu haa naatoya alijanna. Woɓɓe hay si yarali ka diina, tawa ka anna ɗo no jogii nafoore ha. Ila masha Allah. Piiji ɗin fof Allah waɗi en yi'i. Ko torotoɗen bandirawo makko, bandirawo men on ko sabu Allah. Wota o jaɓu seytaane tigi tigi on laawora mo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sahabaajo goo arno, o wi, "Nulaaɗo, miɗo faala ya waajola." Nulaaɗo wi, "Wata seytin." O artoyi ka laawol ɗimmol, Nulaaɗo haalani mo gootum, ka tammol o haalani mo gootum. Haa Nulaaɗo wi'i, "Si tawi a seytinta, a munotaako, haray alijanna ino woodanma." Ko seytaane woni neene piiji ɗin fof. Debbo alaa mo dewgal mum weli. Alaa mo dewgal mum weli. Ko muññiiɗo tun woodi. Miijite toɓɓum ko ɓuri e fanɗude. Goɗɗo gila o jomba, o defay, o wuppay, o dangoto boobo, o lootay suudu, o yahay ngesa, o unay, o ƴoogay, o waɗay ɗiɗo piiji fof duuɓi 10, 20, 30, 40, 50. Duuɓol tawete haa hannde so defaali nde wootere ko wiyetee o kelɗa. O yoɓetaake, o wowlantaake haalaaji moƴƴi. Ɗum ɗo si wanaa dewal. Si tawi wanaa hoolagol Allahu subhanahu wa ta'ala, o yoɓay ɗum ɗo fof. Ko lawɓata wure, ko waɗata ɗum ɗo ko fof Allah yoɓay. Si naa hoolagol ɗum ɗo, ko hombo la'i fuu jo wata jooɗaade yango ni tun, xisiyun e hoore meere fus. Ɗum ɗo on tigi anndi o annda ko joddi woodani mo, ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Et puis kadi si on tigi muññike, si tawi wanaa wonki ma kin yeeboto, wanaa diina ma kan bonata, haray jama on fof no torore, sabu Allahu subhanahu wa ta'ala taguɗo ma soori wonki kin, alaa ko ari luttude. Muññor sabu Allah heƴaaka dewgal ma, ko ɗum ɓurma moƴƴande. Ko ɗum ɓurma moƴƴande. Si tawi kadi a sertama, woɓɓe kadi no toon sowonsinayɓe rewɓe yimɓe. Sa serti e o mi jombete, mi naɓete France, mi waɗete ni. Ɗum ɗo foppo ko rajman bil ghaybi, ko trompugol yimɓe tun. Si tawi ko ɗum kadi ittu hakkille ma e muɗum. Welu ɓernde ɗum ko ka alijanna tun heɓoto. A yiyay ɗo goɗɗo no jiidi 10, tawa ha ɓeeɗo fof fayde alaa mo ɓernde makko ɓurtinowo mo ɓernde. Ma tawa ko gooto petto mari. A jomba e ɗiɗo, tato, nayo, tawa ɓeeɗo fof ha hannde so tawi no ɓeydotuno ya faalano ɓeydude. Aduna on ɓernde ɓurtata. Bandirawo on himo torore sabu Allah. Kala problème ko jokki mo e sattende yo Allah ittan mo. Kala newende ko mari yo Allah ɓeydan mo. Hiɗen toro mo so tawi na wonki makko kin yeeboto wana diina makko kon yo yiltor sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. O toro Allah, yo Allah moƴƴinan mo. Si tawi dewgal makko ngal no wondani mo e nafoore aduna e laakhira, yo Allah moƴƴinan mo, moƴƴinana julɓen fof. Si alaa, yo Allah sansan mo ko ɓuri e moƴƴude, kono hara naa e o façon ɗo, naa e façon mo Nulaaɗo tawetee hino huɗi maa mo Islaam on ŋiñi. Haray iɗen torora mo sabi Allah muññagol bembun o. Si tawi o wi o muññotaako, yo ɓe sende hara naa talaaku. O yaha o wonoya haa o miijito. Yo yahu ka mawɓe makko, maa o yaha nokku goo. O wonoya ton hay si ko lebbi 3, lebbi 4, maa lebbi 2, o yaha ton o miijitoyo, hara naa fii sertigal few. Si tawoyi haa hannde waawaali, o arti tawi waawaali hannde kadi, ndaaren non, ndaaren ko honno waaweten senndirde ɓe. Kono hiɗen toroo mo muññagol. Inna Allaha ma'a sabirin. Allah no wondi e muññiiɓe ɓen. Allah no wondi e muññiiɓe ɓen. So a janngi histoire Yusuf, si tawi baaba gooto yaagal hara tigi tigi on no lorrayno goɗɗo, Yusuf wonataano hay huunde. Kono ko waɗaa ko fof, ko waɗaa ko, hay aayeeje Qur'an ɗen no holli, o jaɓataano sifaade hay problème ko neene gooto e makko ɓen waɗi mo kon. Ko o wi ko o yetti Allah yaltinɗo mo ka kaso. O wiyaali o yetti Allah dandunooɗo mo baaba gooto e makko ɓen warde. Ko ko annduɗen. Haray on ɗon en gayntoto ɗum ɗon, hiɗen toroo wonɓe ɗon ɓen fof. Yo conseil mo, yo bembu mo, yo deƴƴintin ɓernde makko nden, ta seytaane foolu mo. Kala kadi serteteeɗo yo addu dalil laaɓuɗo pos. Ko ɗum ɗo moodi an waɗi lan, ndaare tawe ɗum ɗo vraiment hino bonna ngurndan goɗɗo maa hino bonna diina goɗɗo, o yeete yo accu si o jaɓaali, ndaare honno ɓe sertira. Kono ta so won sino naɓu mo haa ton, feƴƴen. En mari kadi question ɗimmo, suka o faala jombude, kono o yahi ɓe yeetii mo o jiyo mo faalaɗaa ɗo, ko koto ma. Baaba gooto ma, neene gooto ma, neene gooto, baaba gooto, ko kanko heɓini neene o. Yaani ko ɓiɗɗo koto ma ni. Est-ce que hino sella? Sikki alaa hino selli yo jombu mo. Sikke o alaa ka bindi hino selli yo jombu mo. Kono naa humaaɗi fof hirsetee. Piiji buy no woodi dagiiɗi. Anndi si huunde wi'aama hino dagii, hino serti si nde wi'aama ko sarti, maa si nde wi'aama ko farilla. Kala non jannguɗo so senndiraa ɗum ɗo tampay. Huunde si wi'aama hinde dagii, hollaali ko farilla e hoore ma ya waɗu. Hollaali ko farilla e hoore ma ya waɗu. Kono sifa ɗum ɗon, ko selugol ɗon on ɓuri moƴƴude, ɓay rewɓe saɗa. Ko selugol ɗon ɓuri moƴƴude, kono goɗɗo yetaako mo dagaaki. Hiɗen anndi hay si ko kanko heɓinnooɗo mo on, ka Islam hino dagini yo yahu jomba mo. Hara ko koto makko heɓinnooɗo mo, neene on jiwon. Hay koto makko wi'eteeɗo ko ben makko awa ka ƴiiƴan, hay si naa ka Islam. Parce que oo ɗo tawaaka e harminaaɓe ɓen ka jombugol. Kono ko accugol ɗon ɗaɓɓa goɗɗo goo ɓay naa farilla ni, naa sarti ni. Ko accugol goɗɗo ƴettoya goɗɗo goo, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Oo ɗo musiɗɗo men kadi ko ɗum ɗo conseilleten mo. Yo wakkilo ɓay rewɓe lannata. Yo Allah hoynan mo fii ƴamal ko o nangi kon. Kala ka ɓurata mo nafude ɓuri ɗo, yo Allah newnan mo ɗon. Kala ka tawi sonja no woodi, yo Allah ittu mo e muuɗum. Allah hoynan mo affaire ji makko ɗin, hoyna julɓe ɓen fof. Oo ɗo kadi ko wallingol ɓuri e moƴƴude. Goɗɗo kadi, question tataɓo on. Debbo o zini wondude e miññiraawo moodi makko, maa kotiraawo moodi makko. Yen tun miññiraawo, ɓay ko ɗon hoggo ngon, ko ɗon ngol joltiri, ko ɗon ngo weli ƴewrude. O heɓani on, ɓiɗɗo on non hiɓe wondi e mum ton. No gasa, hara ɓe fof ɓe anndi. Ɗum ɗo no woodi e nokkeeli goo. No woodi e nokkeeli goo. Gorko on jombay debbo, ndaare tawe o sella, o annda kanko tigi o sella, o waata marde hoɗo, o nodda gore makko, ma miñan makko, ma koto makko, ɓe waɗa affaire e debbo on, woɓɓe yeena debbo on mbuuɗi heewɗi. Mi faala ɓay a yi'i min mi sella, kono ko ya surran. Woɓɓe yoɓa ɓe hay lewru be lewru. Mi jonnete ko faalɗaa fof, kono surraami. Gore an o aray ɗo, o hawta e ma mbalndi, sa heɓi wona ko min heɓanɗaa, mi dennay. Kono surran. Ko faalɗaa o mi waɗante. Woɓɓe no waɗa sifa ɗin piiji. Woɓɓe no waɗa sifa ɗin piiji. O ɗo non foti o suuɗi, ma o feeñu. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino wi'i, kala ƴettuɗo ɓiɗɗo naadoyi mo e suudu ndu o jeyaaka e muɗum, o ɗo uurengol aljanna luuɓoytaa mo. Fijirtaake. Ɗum wanaa ko fijirtee hannde, wanaa ko fijirtee janngo. O ɗo sikke alaa o jeyaaka e ɗee galle ɗo. O ɗo sikke alaa si o ne'iraama ni, si tawii gorko o debbo annda, o ɗo debbo haray o perdi, yo tuubo rutto ko Allahu subhanahu wa ta'ala ɗo yo mayde. So o maayi e ɗum ɗo maletaake. Goɗɗo ƴettata famille goɗɗo. Si a yii hay muynan, hay famille ka muynan addetaake fii yo hollu ndondi, o ronintaake. Parce que ɗum koye nguyka jeyaa, koye janfa jeyaa. Ɗo ko bone e hoore bone. Bone ko waɗi zina kon ko feere. Bone ko tawetee o zinidi e neɗɗo mo o duwanooka zinudude kadi, ka kawtal makko. Ɗum ɗo ko bone feere. Ɗum ɗo ko bone feere. Ko ƴetti ɓiɗɗo on kadi, o addi mo tigi tigi mo faalaa waɗde mo intégré naadugol mo ka o jeyaaka, ɗum ɗo kadi ko tanaa goo. Ɗum ɗo hay si a ne'ay mo woni, hara a ne'ay mo woni, a faala tun wiide jooni haray ko moodi ma jeyi mo, ɗum ɗo tun ko kataa goo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Fijirtaake, ko ya anndin mo. Ud'uhum li abaihim. Yeeto mo wanaa woni ben makko, a ne'ay mo woni. O ɗo debbo kadi hiɗen lanndoo mo e wawɓe ni ɓen fof yo ɓe hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa yii ma darngal ngal daroyo ko sifa ɗi piiji. Ɓe sukaaɓe kadi kala faalaaɗo jombude, ɓay haray ko fii reenaare, yo Allah newnan mo o jombira. Kono ɗi jikkuuji bonɗi, seytaanuyankooji, yo Allah dandu en sifa ɗi ɗo. Naatuɓe e ɗum ɓen, yo Allah yaltin ɓe e jam, newnana ɓe, ɓe tuuba, ɓe rutto. Kono ɗum ɗo bonnay e société men on, bonnay enɗam men ɗam. Ɗum ɗo ko boni, boni haa boni kadi, boni haa boni, bonnoray kadi. Ɗum ɗo si duumike bonnay. Alharam la yaduumu, iza dama dammara. Ko harmi kon na yo jaɓe duumo. No duumori wo ko non tana on ardoy. O ɗo debbo e o suka ɗo, hiɗen torooɓe yo ɓe hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. Hulen Allah, hulen Allah. Anndita ñande goo a daroyto yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala. Gunndooji ma ɗin fop sifanoɗaa anna Allah on fof hara ɓe jenti. Hiɗen yamira jamaa on fof hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Question men en sakkitoro on, mo yaafoto. Ko hoɗuɗo ɗo e yaroowo beere. Neɗɗo fof yo ɗaɓɓu kawtal moƴƴal. Kawtal bongal moƴƴa. Bonagol e kawtal moƴƴa, ko non kadi hoɗidugol e kawtal bongal moƴƴa. Si o naɓoraali ma wo, o naɓoray ɓeynguure ma nden. So o naɓoraali ma wo, so o henndaaki ma wo, o henndoto ɓeynguure ma nden. Ko ambassade seytaane non. Hoɗudugol e yaroowo beere, sina hara taw alaa ka hoɗee si wonaa ɗon. O ɗo, si ko an jogii woni responsable galle ɗen, raɗo mo. Jeenoowo hoɗidetaake, yaroowo beere hoɗidetaake, sirkoowo hoɗidetaake. Kala neɗɗo noddoowo faade e yahugol yiite, ta jaɓu o ɗo wona kawtal ma. Parce que kawtal ko moƴƴetee ɗum e mum. Si tawii non o ɗo, an ko an e ayɓe Allah ɓen tun woni ko naɓidata, haray moƴƴaani. Amma en yejjitay d'abord fii yardugol e makko pootiiru wooturu, ma hollugol mo honto beere woni. Man dalla alal khayri ka fa'ili. Ko non kadi kala. Yo Allah okkor en faamu. Yo Allah dandu en kala ko naadata e yiite jahannama. Anngal anndugol Allah ko ɓuri. Majjere ka naɓata goɗɗo ɗon. Majjere ka naɓata goɗɗo ɗon ko nokku hulɓiniiɗo. Si neɗɗo no anndi Allah, no woodi piiji heewɗi ko waɗata. No woodi piiji heewɗi ko o waawata waɗde, hay si hara hakkille makko ɗen boni. Goɗɗo e yaroowo beere, taɓe hawtu haaju, si naa hara ko e hoore laawol. Si goɗɗo woni yaroowo beere, yeeto mo on hawta haaju. Parce que o yaray ka ma, a yaray ka makko, mo waawi ƴettude pooti ma, o yariroya beere, o lawbata ma, ila machallah. Yeeto mo on hawta haaju haa ñande o sansi ko Annabi Ibrahima wi'ino kon. Ko abada baynana wa baynakumul adawatu wal baghda'u, ko abadan hatta tu'minu billahi wahda. Naa fii tindingol mo ka beere woni. Sa mo tindini on tigi ka beere woni, no wayi wa si ko kanko tindini mo yo yaw o yara. Ko o yaha heɓi ton fof o heɓay wano mum. Hannde lande men ɗen ɗo, hiɗen fanɗi, hiɗe fanɗi, kono alhamdulillah, hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala ɗii ɗo fitinaaji fof, si tawi ko nii ɗi woniri, yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en hay yi'ugol galle ka ɗum ɗo waɗi. Yo Allah dandu en, ta Allah hollu en hay yi'ugol wonɓe e waɗde sifa ɗen ɗo golle. Yo debbo daro hay fus si ŋakkaaka makko ko sertigal o faala. Yo goɗɗo yahu ƴamugol tawa kadi ko ɓiɗɗo, yani koto makko woni e ƴamoyde ka zina. Ma yo debbo jombe e galle, tawate ko miñan makko, miñan moodi makko, mo o duwaaka salmondirde, mo o duwaa buumanaade, mo o duwaaka weddodude e salon, naa fii e saambur, tawete ko oo ɗo o accitanta hoore makko, tawete ko oo ɗo heɓinta mo. Foti moodi makko no ɗon, foti moodi makko alaa ɗon, foti moodi makko no selli, foti o sella. Ɗum ɗo ko khata on, ɗum ɗo ko ellani. Ko ɗum si Allahu subhanahu wa ta'ala ko mimma khati'atihim ukhriqu fa udkhilu nara. Goɗɗo ta hoɗudu e neɗɗo bonɗo. Sinaara a taw a geray haa hettaa mo. Naa fii tindina bonɗo ko on to ko boni kon waɗete, ko ɗa suwaare on waɗete, ko ɗa beere on yarete. Sinaara ko fii lancoygol ndu. Haray miɗo toro jamaa on fof, ɓeydindiranen du'aa'uuji ka galleeji e ka golleeji e ka ganndal e ka peewal e ka nunɗal. Mo yeddii Allah haa o maayi, ko ɗum wi'etee kabaa'ira zunub. Miɗen waɗi audio go hannde fii kabaa'ira zunub. Hay si explication on ɗuuɗaali ton, mo bee henndoto annda ɗin façonji ɗon fof kadi ko jeyaa ɗum ko naɓata goɗɗo ka yiite hara o yaltataa ɗon. Ɓeydindiranen du'aa'uuji ɗin, nde wonno addu'aa'u huwal ibaada. No jeyaa e kata yo goɗɗo waɗu njani bakkatuuji, o maaya e nder mum hara o tuubaali. Ko sifa ɗiɗo no woodi maandeeji goo ɗi goɗɗo waɗata. Fayde haa ñande darngal dari hara mo winndaneede bakkaatu. Parce que nanɗo ɗum wo wi'e Allah huɗii mo. Yo Allah dandu en sifa ɗum ɗo, danda ɓeynguure men, ne danda ɓeynguure e julɓe men. Hol okkora en no waɗen e hoore no laaɓiri, no dagori, haa o naadu en jannatul firdawsil aala, enen e ɓeynguure men nden. On yaafoto juuti. Haray, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.